Kuuɗe Lilaaɓe suura 9 aya 2 yaaki 25. Waajinki Caawulu nder Damaskus. Ɗon e ɗon Caawulu fuɗɗi waajinki habaru Yeesu nder cuuɗi do'aare. O wi'i, goonga Yeesu woni ɓiɗɗo Allah. Ɗum hayɗini nanɓe mo fuu, ɓe mbi'i, naa kanko woni torrayɗo kooliiɓe Yeesu wonɓe nder gariiri Urusalima? Naa o waroy ɗo ngam o haɓɓa ɓe, o yaara ɓe to mawɓe ardiiɓe diina? Amma Caawulu ɓeydi sembuduki nder waajinki, haa ɗum jiiɓi hakkiilo Yahudanko'en jooɗiiɓe Damaskus fuu, ngam ɓe keɓaayi ko ɓe mbi'imo, nde o tabbitinani ɓe Yeesu woni Almasiihu. Sey gaɗa balɗe ɗuɗɗe, Yahudanko'en darwi dabare no mbardata Caawulu. Caawulu bo anditi dabare maɓɓe. Jemma e nyalawma fuu e ɓe ndeena dammuɗe gariiri, ngam ɓe keɓa no ɓe mbarirta mo. Amma higooɓe maako kocci mo jemma, ɓe ngaɗi mo nder sompoore, ɓe jippiniri mo yolde maadi piliindi gariiri ndin. En nani Allah Joomiraawo e hoore muɗum no waylitiri Caawulu, torraynooɗo tokkuɓe Annabi Iisaa, baraynooɗo tokkuɓe Annabi Iisaa, o warti kanko ma tokkuɗo Annabi Iisaa. Nder aayaaje ɗe janguɗen ɗo'o, en nani no Caawulu fuɗɗi waajinki habaru Yeesu nder gariiri Damaskus. Allah Joomiraawo joomu laamu, Allah mawɗo mo bawɗe, Allah Joomiraawo e hoore muɗum suɓi Caawulu warta gaajinoo habaru belɗum, waato o waajinana yimɓe koolo Annabi Iisaa mo o liloy ngam hisnuki duuniyaaru diga hakke. Ɗo'o to janguɗen, en nani ɗon e ɗon Caawulu fuɗɗi kuugal ngal Allah Joomiraawo hokki mo. Ngam aaya 20 wi'i, ɗon e ɗon Caawulu fuɗɗi waajinki habaru Yeesu nder cuuɗi do'aare. Ɗo e holla en Caawulu to natti suudu do'aare fuu, waato to Yahudanko'en kawritata e mawnina Allah, sey o fuɗɗa waajinanki yimɓe habaru Annabi Iisaa, waato e mo waajinana ɓe koolo Annabi Iisaa mo Allah liloy ngam hisnuki ɓii Aadama diga hakke. Aaya 21 fii ɗum hayɗini nanɓe mo fuu, ɓe mbi'i, naa kanko woni torrayɗo kooliiɓe Yeesu wonɓe nder gariiri Urusalima? Naa o waroy ɗo ngam o haɓɓa ɓe, o yaara ɓe to mawɓe ardiiɓe diina? Ɗo'o Yahudanko'en nde nani Caawulu e waajinana ɓe habaru Annabi Iisaa, sey fii ɗum hayɗini ɓe, ngam e ɓe andi no Caawulu torrirta tokkuɓe Annabi Iisaa wonɓe Urusalima. Nden bo e ɓe andi Caawulu waru gariiri Damaskus ngam o nanga tokkuɓe Annabi Iisaa o haɓɓa ɓe, o yaara ɓe gariiri Urusalima to mawɓe ardiiɓe diina ngam ɗum tagana ɓe kiita. Amma sey ɓe nani Caawulu on waajinanta ɓe wiiki ɓe koolo Annabi Iisaa ngam ɓe keɓa kisndam diga hakke maɓɓe e kiita Allah gareeka nyalnde darngal. Ngam kanko woni Almasiihu, waato kisnoo mo Allah liloyi. Sey fii ɗum hayɗini ɓe, ngam non e ɓe ƴama, naa o neɗɗo torrata tokkuɓe Annabi Iisaa wonɓe nder Urusalima? Naa bo o waroy ɗo ngam o nanga tokkuɓe Annabi Iisaa o haɓɓa ɓe, o yaara ɓe gariiri Urusalima to mawɓe ardiiɓe diina? No ɗum waɗi kadi o wayliti e mo waajina tokkoɗen Annabi Iisaa? Lallay fii ɗum wartaniiɓe fii kayɗinii ɗum, nde ɓe ngi'i Caawulu wartii tokkuɗo Annabi Iisaa, haa ma e mo waajinana ɓe, kamɓe ma ɓe tokkoo Annabi Iisaa. Aaya 22 Amma Caawulu ɓeydi sembuɗuki nder waajinki, haa ɗum jiiɓi hakkiilo Yahudanko'en jooɗiiɓe Damaskus fuu, ngam ɓe keɓaayi ko ɓe mbi'imo, nde o tabbitinani ɓe Yeesu woni Almasiihu. Ɗo e holla en Yahudanko'en ɓe ngaɗi ka yeddootirki e Caawulu dow ko o waajinta. Amma Caawulu tabbitinani ɓe Annabi Iisaa woni Yeesu Almasiihu, mo Allah liloy ngam hisnuki ɓii Aadama diga hakke e kiita muɗum gareeka nyalnde darngal. Yahudanko'en ɓen bo keɓaayi ko ɓe mbi'i Caawulu, ngam non sey ɓe nani mone maako. Aaya 23 yaaki 24 wi'i, sey gaɗa balɗe ɗuɗɗe, Yahudanko'en darwi dabare no mbardata Caawulu. Caawulu bo anditi dabare maɓɓe. Jemma e nyalawma fuu
e ɓe ndena dammuɗe gariiri ngam ɓe keɓa no ɓe mbarirta mo. En nani ɗo Yahudanko'en monnani Cawulu nde ɓe ngi'i o aliiɓe o warti tokkuɗo annabi Iisaa, haa ma ɓe ndarwi dabare ngam ɓe mbara mo. En nani ɓe ngaɗi ka reenuki Cawulu to dammuɗe gariiri ngam to o wari wurtaaki ɓe nanga mo ɓe mbara mo. Amma Cawulu anditi dabare maɓɓe. Aya 25. Higooɓe Cawulu kocci mo jemma, ɓe ngaɗi mo nder sompoore, ɓe jippiniri mo yolde maadi piliindi gariiri ndin. Nde Cawulu anditi dabare Yahudanko'en giɗɓe bara mo, ɗo en nani jemma higooɓe maako kocci mo ngaɗi mo nder sompoore, ɓe jippiniri mo nder yolde maadi koyraandi gariiri ndin. E non Cawulu daɗiri. En nani no Cawulu ganyaynoɗo tokkuɓe annabi Iisaa, torraynoɗo tokkuɓe annabi Iisaa, baraynoɗo tokkuɓe annabi Iisaa, ngam e mo nyuma tokkayɓe annabi Iisaa fuu cali laawol Allah. Amma en nani no Allah Joomiraawo e hoore muɗum tabbitinanimo tokkayɓe annabi Iisaa kamɓe ngoni tokkayɓe laawol Allah. Cawulu bo jaɓi ko Allah wiɗum, o warti tokkuɗo annabi Iisaa, haa ma o fuɗɗi waajinki yimɓe tokko annabi Iisaa ngam kanko woni mo Allah liloyi ngam hisniki ɓii Aadama diga hakke e kiita maako garayka nyalde darngal. Ngam non bandiraawo am, ɗum waɗoto amma a nyuma bo Cawulu ndenno, a yi'a bo fuu tokkuɓe annabi Iisaa ɓe cali laawol Allah, a yi'a bo fuu tokkuɓe annabi Iisaa ɓe ngarti heeferɓe. Amma sey paama ɗo o wiiki Allah Joomiraawo e tabbitinan ma ɗo bo non no o tabbitinani Cawulu, fuu tokkuɓe annabi Iisaa kamɓe tokki laawol Allah. Ngam non haana nganya tokkuɓe annabi Iisaa, sey ni kooloɗaamo tokkoɗaamo ngam tokka laawol Allah jaaraygol ma wuro maako ko bo aljanna. Allah Joomiraawo hokkuma faamu ɗum nder ɓernde maɗa. Amin.